Jamal wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe am tuɓe yebde aya o Pindi TV on calminama on juurama bisimilla mon e robinde jayndeji men hande ene hawri e mawde jeetati lewru silte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati walla mbiyen aljuma jeetati lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati jayndeji leydi Sénégal hande noon kañum foof ɗi garti walla yoga e majji ɓuuri artude koto banggue faggudu ha e ni e dawrugol e gueɗe goɗɗe non joni joni garen e faccire ngo puɗɗorɗen jayde Le Soleil jayde gendire nde kamɓe noon ɓe garti koye nden eɓɓore nde régime président Macky Sall waɗi ɗo en ko fate DER ɓe garti tigui rigui e limtude gueɗe kewɗe ɗe ɓe puɗɗi wadde ɗo e nder leydi ndi to banggue ballal to e ɗum ko ganduɗa woni entrepreneuriat rapide walla entrepreneuriat rapide no mbiten ni ɗum ko ganduɗa ko fewte sukaɓe ay ni rewɓe ɓe kolliti noon e ballal on mo ganduɗa woni Mame Abi Sène mo ganduɗa kay ko kañum woni délégué général e nder oɗon entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes o addi hen noon ciifi jencudi hewdi ndi ganduɗa kay koɓe puɗɗi gollude ko en o holliti noon kene ɓuura temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi ujunere ɗum ko ganduɗa ko Sénégal naaɓe keeɓi tigui rigui ɗoftede e oɗon alhaali to banggue financement ko yewti noon ɗum ɗon foof so rendi koppereji mum so ɗimama ma waw wonde temedere e sappo e jeegom milliard e koppereji men CFA o wi kene ɓuura noon temedde joyyi ujunere neɗɗo mo ganduɗa kay kañumne tigui rigui heeɓi ɗum ko ganduɗa woni kala ko fate jaɓanede e to banggue e crédit woni ñamade ɗum ɗon foof ene tawe hen goɗɗum noon o wi e nder temedere nde ƴeftuɗa noon e nder temedere kala nde ƴeftuɗa ma taw hen capanɗe jeetato hen taw ko rewɓe o gasetani de o hollitine kadi nder ɗum ko ganduɗa woni temedere e capanɗe joyyi e jeeɗiɗi ujunere pawɗe temedde joyyi e sappo e jeeɗiɗi entrepreneur kañumen kadi keeɓi alhaali o wadde hen bénéficié ɗum ko wiyete nano crédit e nder hen noon ɓe wi koppereji mum ene wawi tolnade e capanɗe nayyi milliard e koppereji men CFA e nder hen noon o holliti ha joni kanko de ɗum ɗon sa ƴefti noon ma ƴeftu hen hakke 30 déjà ɗin taw koko mbaɗa remboursé ɗum ɗon woni ko jaydiyankoɓe ɓe piniri e subaka hande o garen e jayde L'As quotidien L'As noon ɓe garti koto banggue faggude ha joni no mbirumi ni eɗen coyno jagorɗo kalfinaɗo fannu o to banggue bogne leydi Sénégal kanko de kanko e tigui rigui ɓe garti noon tawni koye nguɗon jillu ngu FMI waɗi Fonds monétaire international mo waɗi ɗo e nder leydi men Sénégal malgré contexte Covid-19 ɓennaɗo o ɗum foof noon ɓe kolliti kamɓe FMI ɓe jonni walla ni ɓe jonni darde nde ganduɗa kay ko darde leydi Sénégal to banggue ni ko fate banggue économie e ko way noon ɓe kolliti noon hayso tawi fandare nde manki yettede kono noon taw sibabu o ko oɗon rafi Covid-19 ko ɗum saabi noon ɓe jonni darde laamu leydi Sénégal e fannu o ha heeɓi jencude ndi heeɓi ndi garen jokken e jayde Le Regard noon ari koye konngudi o mo ganduɗa woni hoorejo leydi président Macky Sall toon to Dar es Salaam to Tanzanie jillu ngo wanno toon ko fate alhaali kay ɗum ko ganduɗa woni oɗon sommet potital mawgal jowtinogal e banggue holno Afrique waɗata ha wawa jeytade hoore mum to banggue gandanɗa hoorema kay woni guura mum ɗum noon woni ko wiyete systéme alimentaire de l'Afrique ɗum noon koto banggue souveraineté kanko noon hoore leydi président Macky Sall o suuti hen konngudi e wiide wonde Afrique so tawi rewi lawol fotani hooƴede walla ni ɗomdede ɗum ko konngudi kanko président Macky Sall ene tawe e nder ndeɗon jayde Le Regard garen e jayde Besbi le jour noon kamɓe ɓe garti koye titre mabɓe ko alhaali tigui rigui ɗum ko ganduɗa woni e sumgo candidat Benno Bokk Yakar ɓe garti noon e oɗon titre e jeu de mots mabɓe e wiide wonde Benno so tas yidde famnu tan Benno e o saaha woni koye firtade e sababu noon koye ngoɗon sumgo ngo ganduɗa kay ene faada ɗum ko janggo wonata so hawre weledal kono noon kadi ɓe mbaɗi hen namdal caggal nde Youssou Ndour
efti pellital woppidde fof ɗum ko ganduɗa woni ministre conseiller sara président de la république Macky Sall e ruttade ɗum ko ganduɗa woni e mouvement makko fekke Mamasi Bolé ɓe mbaɗi noon namdal kamɓe jaydiyankoɓe ɓe beele Youssou Ndour woni koye heblade gam yidde jeeyede e ɗiɗon sumgoji tijjaɗi woni beele ene waɗa présenté candidature mum ɗum ene tawe hen e nder ndeɗon jayde besbi le jour. Jokken e jayde Vox Populi noon ha joni koye kaɗon haala ɓe gari alhaali sumgo candidat Benno Bokk Yakar ɓe mbi noon e o saaha kam Macky foti tan ko lamnude gueɗe ɗe no hanniri ni ko ɗum noon saabi kanko président Macky Sall holliti wonde e won jondeji ni baɗaɗi hayni hande kadi won jonde ɗe ganduɗa kadi ne foti joɗede ɗum foof noon ko haade e heblanade ɗum ko ganduɗa woni koɓe noddirta grand messe de samedi woni jonde nde ganduɗa kay ko janggo nde gam habrude yimɓeɓe hol poɗɗo wonde oɗon candidat mo Benno Bokk Yakar. Goɗɗum ko tawete e nder mayre kay ko ɓen ɓe ganduɗa ko LD woni Ligue démocratique ko kamɓe kay gummi lang dari ɓe kolliti wonde kamɓe de yoniɓe ko omo ganduɗa woni Khalifa Ababacar Sall ko on ɓe mbaɗi investir ko ɗum noon kewi ko toon to Rufisque. Ngaren e jayde le quotidien noon ɓe garti kamɓene koye alhaali kay ɗum ko ganduɗa woni banggue faggudu to e kolliti noon kamɓe ɓen ɓe ganduɗa ko FMI Fonds monétaire international ɓe kolliti wonde hayso tawi ko ɗum ɗo fadano to leydi Sénégal ko fate banggue jenccudi e faggudu ndi ɗon woni 5,3% kono noon kam heɓa ko 4,1% e ndeɗo hitande ɗum foof noon ɓe mbi saabi ɗum tan koye ɗiɗo fitinnaji ɗi ganduɗa kay ɓennino ɗo en lewru juin ndu woni fitinnaji ɗi ganduɗa kay to banggue dawrugol e ko kewno ɗo ene ko e nder leydi ndi saabi leydi Sénégal tardi e ngabbude to banggue faggude no fadirano ni. Ngaren e jayde Walf Quotidien ɓe garti kay koye sumgo oɗon candidat mo Benno Bokk Yakar ko caɗele tigui rigui ɓe mbi kono noon hayso tawi ene woodi tiɗɓe hen koye ko so renta tan président Macky Sall e koko ƴefti hen pellite no hanniri ni ɗum ɗon woni ko tawete e nder ndeɗon jayde nde ganduɗa kay ko jayde Walf Quotidien. Ngaren e jayde li quotidien kamɓe ɓe gari koye on mo ganduɗa ko directeur général mo port autonome mo Dakar hono Mountaga Sy kanko noon o arti e alhaali kay président Macky Sall réalisation ngaji ɗi waɗi ɗo e nder leydi Sénégal kina wona duuɓi 12 ans ko are laamu ngu o ari hen kay limtude kanko mo ganduɗa kay ko Mountaga Sy directeur général port autonome mo Dakar. Ngaren e jayde enquête noon kamɓe koɓe taccuɓe keeri ɓe jeehi ko toon to woɗɗani to Guinée e Conakry noon ɓe gari tigui rigui e anniversaire mo ganduɗa kay woni duuɓi ɗiɗi hande o mo ganduɗa ko Mamadi Doumbouya ko ardi ndiɗon leydi ɗum noon eɗen gandi wonno ko guila oɗon putsch nde hebno pouvoir no guila 5 septembre wonno joni noon woni duuɓi ɗiɗi e nder hen noon ko guiñoje kewɗe de teska e makko kanko mo ganduɗa kay gardiɗo transition mo leydi Guinée o hollitama noon e o saaha kina wona duuɓi ɗiɗi hay batte ala ko so wayli e nder ndiɗon leydi hay batte ala koɓe jii kamɓe noon population o hewɓe mabɓe kay nana guero nde o mo ganduɗa woni Alpha Condé artata tigui rigui e nder leydi ndi nde wonno kamɓe ɓe jiyani koye mabɓe hay batte ɓe jiyani hay changement waylo e nder leydi ndi to banggue ɓamtare kanko noon Alpha Condé gonɗo toon to exil toon to Turquie ko kanko tigui ɓe gueeri e o saaha ɓe kolliti kay hayso ɓe joguima ɗum ko ganduɗa woni torse ñalawma haaɓe jiilo oɗon mo ganduɗa kay ko Alpha Condé ɓe donkan yoɓe jiitu ɗum e o saaha haaɓe jiiɗi yiidemo no hanniri ni ɗum ɗon nde woni guiñode ɗe ganduɗa kay ene fawe o mo ganduɗa woni Mamadi Doumbouya walla mbiyen colonel Mamadi Doumbouya. Ngaren e jayde l'évidence noon arti koye potital ngal ganduɗa kay waddi ɗum e ɓen ɓe ganduɗa ko mouvement hip hop hakkude mabɓe e jagorɗo kalfinaɗo
ñawore leydi Sénégal hono Ismaïla Madior Fall hollitama noon ko caggal ndeɓe kolliti ndeɓe kaali doléance uji mabɓe hollitama wonde ene ɗamina woɓɓe ma goppitoye ɗo e yesso nde wonno ene heewi rapport uji ɗi ganduɗa kay wonɓe mouvement hip hop ɓe wonɓe e nder e dumbirde ɗi ko ɗum saabi noon ɓe mbaɗi délégation mabɓe gam fottide makko kono noon jencude moƴƴiri heeɓa toon cibabu nde ɗe ɗamina ma woɓɓe hewɓe goppite ko arita e yesso omo ganduɗa ko awdi wondude e Dagati Xuman e Fou Malade kamɓe kay keeɓi fottude omo ganduɗa woni Ismaïla Madior Fall jagorɗo kalfinaɗo ndenka ɗo e nder walla jagorɗo kalfinaɗo ñawore ɗo e nder leydi men Sénégal kono noon e wiide omo ganduɗa woni Fou Malade koye ballal noon omo ganduɗa woni Moundiaye Cissé gardiɗo société civile o ko kanko tigui webni golle ɗe haaɓe jetti toɓe jetti ɗo henne. Garen e jayde l'observateur nde groupe Futur Média kamɓene ɓe dutti koye alhaali sumgo oɗon candidature ko gueɗe ɗe ganduɗa kay ɓe mbi tigui rigui kamɓe APRD e o saaha hay to tawi hanki ɓe pottino hande kadi ɓe maɓe pottu hay caggal suuɓa maɓe pottoy kadi ñande dimanche nde ɗum ɗo foof ko wadde amortir walla ustude ɗum ko ganduɗa woni soguji ɗi walla kuluhuleji taweteɗi hen ɗi goɗɗum ko tawete hen ko alhaali o mo ganduɗa woni Youssou Madjiguène Ndour décision makko nde ƴefti ɗum nde fekke Mamasi Bolé hollitama noon koye jaɓɓal kesal e mbaadi hesiri tigui rigui jogori wonde e o saaha caggal kay nde waɗi démissionné ɗum ko ganduɗa woni ministre conseiller tonto présidence de la République e yaltude tigui rigui e coalition Benno Bokk Yakar yimɓe makko yaade makko kay jonni tigui rigui kon e hollirde wonde jaadigal makko e président Macky Sall ko jaadigal jotgal kadi ceerago ngu ko ceerago ngu ganduɗa kay ko nanodiragu e hawragu. Garen e jayde stade coftal ɓalli ko ɗon gaynirten tigui rigui ɓe gaari e oɗon 4e jour mo ganduɗa kay ko entraînement baroje leydi Sénégal ɗe ganduɗa kay ko nogase tati hande kono noon woni nouvelle goɗɗo mo welani omo ganduɗa woni Boulaye Dia hollitama kay ko gañiɗo e nder entraînement he kono kadi omo ganduɗa ko Formose kankone de hollitama beele mo waw jeeyede beele o wonta forfait e match garo goɗɗum ko tawete hen ko alhaali Sadio Mané e konngudi kay ɗi suuti e faade match oɗon o wi o holliti oɗon match kay wona match revanche no yimɓeɓe walla no sénégalais ji ɗi kaldirta ɗum ni ko match tan o jagguiri ɗum comme no match ni tan match normal ni ko wona ɗum ko kadi o suuti konngudi e faade e Cristiano Ronaldo e hollirde wonde weltare makko wonde e sara Cristiano Ronaldo walla fettidde e mo ganduɗa ko Cristiano Ronaldo. Qualification Euro 2024 ɓen ɓe ganduɗa kay ko les bleus walla mbiyen équipe nationale mo leydi France kamɓe kam e o saaha jalte mabɓe ɗe foof de kam ɓe keeɓi fartangue e hebde hen polgu ɓe mbi ko 5/5 ɗen jalte joyi foof kay koɓe weltiɓe no hanniri ni leydi Espagne noon e o saaha ɓe mbi wonde ene foti tigui rigui darade lang beele ene wawa hebde polgu ɓen ɓe ganduɗa kay goni Géorgie kono noon wona hunde wemde no hanniri ni goɗɗum ko tawete hen ko alhaali tigui rigui mondial 2026 to banggue éliminatoire banggue noon Amérique du Sud to woni am sud ɓen ɓe ganduɗa kay ko Brésil ɓe mbi beele ko namdal noon ɓe mbaɗi beele ma mbaw fuɗɗorade taw ko entrée mo ganduɗa taw koye jaadude e deyre e taw noon ɓe pottata koye ɓen ɓe ganduɗa goni e Bolivie. bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni ko aranno en hande to banggue robino jaydeji men leydi Sénégal ene hawri no mbiɗen ni e aljuma jeetati lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hande noon ko ɗo min kaddate moon saaha goɗɗo so hawre welede Allah to caméra to en jettini en jarnima omo ganduɗa woni Djiby Dieng gorko mo Kanel to montage to ko Ali Fall en jettimo jarnimomo no fewi ga e micro ko musidɗo moon Adama Diop Allah jarama on jarama aljuma mubarak.